Korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawur mawe abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka mawul mawal korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka mawul mawal nen faare ko koyɗe jamattuno hamɗo yalla ɓeydu ɗuɗon ɗo ko haalande ma hakkunde mi Kadija basara kam a nani duko amen minen ɗiɗo min dugdi kono min kam wona e sagam gari halpular ne hewno wiide sinno ko sago yitere woyata kono kam min ne garmi ɗo dariɓi ɗo hiccanki mbeɗa wayno Abou Thiam mbeɗa yalta pour ceerno modi won noon koye makko wurta so wodi namdade mi o andina damal ngal ko gotal kam o andinamo min mi yalti o itti ujunnaje 20 o rokkimi baɗe dillere aduna o fof ha min horam mi dañi hen gacci cikkannomi ɗon galleji ɗiɗɗi no mbadi ni mona yamen fof so joom galle mum itti rokkoyi joom suudu goɗɗo waɗata caɗele min ko ɗon nangirno koɗi ƴewmi kadi wona noon wayi wona moƴƴere mere tan nde hen somi ɗon ɗo joni gummimi ko gallam koye kumtari min gonno min tade ceerno modi Seydou Ba humtahi ɗo to min kumtotoɗo o itti ujunnaji 50 o wi kam ko Abou Thiam neldimo e portable makko omo retiri yako min jeeyi janme makko ala ko mi haalay mbimomi noon min Abou Thiam nogo suuji makko e 50 makko wonto heƴata kadi gonto haani sabu min mi wona joom suudu makko so limi 50 yo tottu joom suudu makko walla hokka yummum joom suudu makko nana e nder galle men mbimomi noon min mi sohlani hen buuɗu nawtan Abou Thiam kalis mum sabu min komi debbo jananɗo komi desaɗo a yi mi rokkama ujunnaje 20 tan aduna fu dilli hen ala komi nanani hen te somi andino kadi ko ɗo ni terdanno mi jaggatade sabu min mi yiɗa ko sori hakkude me Kadija rewi ha himɓe wuro ngo biyata min komin funeɓe ndiyam meeɗa sorde hakkude men min noon mi faami banam gorko e Abou Thiam ko jiɗi wadde ho coalition mo ɓe ngoni o mi faami min noon komi joom haqqille mi teftora hoɓe ɓe nannata ham kadi e geɗe ɗe mi yiɗa ɓe bannata ham kadi ko gandanɗa hoorema komi meeɗa wadde e aduna mi jaɓata ɗum hakkude me Kadija ɓuri tidde e kalis jawdi ko gasata kono ndimagu gasata cehillagal gasata min noon mi yiɗa ko bonni hakkude me Kadija ko ɗum noon addimi ɗo hay komin baddi ko beɗe nimsi hen addimi ɗo noon ko haalandema en tant que jinnaɗo Abou Thiam e wonde ceerno modi koɓe mbaɗata ko min mi yadani hen te kadi mi haalnimo yo dokka so ɗum dokkaki ngoɓe jii jikkam ɓe ganda min woni hol yo kamɓe ɗiɗo fof no ko ɗum adduno hamɓe eyi alhamdulillahi rabbil alamin Allah Astou min kam ko adi kala mi yetti Allah sabu pular wi sa ronki andu to paɗa ya ruttoto gimminɗa ɗo te an hakkude ma e Kadija natti cehilagal ɓolal ko ɓingu yumma sabu onon kon puneji
yimɓe ɓe kala ko ɗum nangiri on so tawi noon on guurdi no guurdon ni gila puɗɗodirɗon haa hannde ɗo wonaa ɗo ari haa ɗo ko kecce bolle puyɗe renndinta on juumi gooto e mon fof juumi juumre noon ene ɓatti bani adama kono noon kono mbiyatnomi on ñande fof ni tan de ko ma ɓeydon tinnaare ɓeyde tinnaare aɗa anndi woni yimɓe jiɗa yiide jaadigal jongal jiɗa yiide ɓingu yummo jongu jiɗa yiide cehlaagal jongal to njii kala mbiyata ko ma kerƴina ma ngulla heen leykal mumen eeyi ɗum noon ko ɗum woni hakkunde ma e Kadija min noon alaa komi yiyani o galle de alaa komi nanani ɗo alaa komi waɗaka ɗo kono meeɗa muusdemi dañmi tan ko muusimi haa timmi tan muusi kam mettinmi kadi mi dañi kadi ko mettimi ko harema e Kadija ndeɗo hare ne muusimi ene mettimi ene weñimi ene jiiɓimi kadi haa ko ɗon wawi haadde kono noon tawde on ruttirima an a ruttirima alhamdulillahi rabbil alamina Allah kadi no duttoriɗa ni kanko ɓuranma ruttade inchallah sabu so tawi o ari ko kanko mi nanganmi koye jungo makko kanko arata haa e ma o tubanma heddi noon ko ceerno Mody e Abou ɓen hankkadi ko noon tan Allah sifiri ko mumen ko wiyete bindol barangol ɓe koye bindi baraɗi jeeya ɓe hankkadi en goppat ɗumen goppiden ɗumen e koye mumen goppiden ɓe jikkuji maɓɓe no kewmi wiide ni tan oto nangir neɗɗo o jikku mum nangir neɗɗo o jikku ma saɗa yiɗi folde ɗum kamɓe ne nangiren ɓe jikkuji maɓɓe goppiden ɓe koye maɓɓe par ce que ɓe gimmondi tan ko jiibu wallahi coalition maɓɓe mo mbiya tan en mbaɗi coalition ko coalition taƴam endamago ɓe mbaɗi ɗum noon goppiten ɓe heen onon tinnoɗon e koye mon no mbanoɗon hanke hecciyanke ala ko ɓuri ɗum yodde yimɓe fof ene jeeɓon yimɓe kala ne jeeɓon so yeehi noon haa oɗon mbadda koko mbimi ko seyɗane naati ɗon seyɗane o kadi ko kamɓe koye maɓɓe goni seyɗaneji ɗi ɗum noon yallah wallu en amin yallah wallu en ne amin tinnuɗen min kam mbeɗa anndi soɓe sertemeɓe kanko ceerno Mody o kalanmuɓe hannde ko ñande ɗum watti ala o lubrat kam gallam o hotan Dakaru kay taw kotol makko yontani kam mbeɗa anndi kadde mbaɗa ses mi nodda waaji ɓamɓe mi haalde maɓɓe kadi ko laaɓe cal par ce que hankkadi régle o yonti fof yonti dal vraiment allo assalamu aleykum Amadou no mbaɗɗa eyyi mbimi to tolnone régle o eyyi guiɗo heccangue puɗɗi ɗon wona eyyi to tolniɗen hen joni a on goɗɗi on gasi walla gasani a gasi haala fof on gandi fof ko daña eyyi alhamdulillah joni no foti dañƴon bénéfice ga capital gonnoɗo ɗon min mbeɗa andi capital gonnoɗo ɗon no foti ko dañƴon e bénéfice no foti sappo e 1 million eyyi moƴƴi e d' accord joni sappo e 1 million an wonno responsable magasin o wonɓe liggotonoɗa noon won wonnoɓe magasin ne liggo joni gorema fof aɗa andi ne jogui hakke mum jinmi ko jaltina hakke mabɓe ha laaɓa hakkam min mama rewɗon mi ƴetta inchallah eyyi merci jarama d' accord eyyi walla ala probléme eyyi son puɗɗirmi na gandi jokke golle inchallah eyyi so ya woni lebbi tati kadi mbatten hono dani kadi inchallah eyyi merci jarama allahu akbar joni de heddi komi nodda Gawsu pour galle Wourossogui o e allo Gawsu no mbaɗɗa aɗa selli machallah alhamdulillah eɗen jetta Allah bo jinnomi namdade ko luwas o par ce que aɗa andi galle o luwas o ene lohide Gawsu Allah ne andi ene lohide
jinmi noon ko ballami aɗa andi fodde galle o ko woni hen cuuɗi ko 16 suudu woni e galle he dow ha less ko 16 suudu 16 suudu gonɗo hen noon a andi suudu fof min mi wino man waɗani an o tan tawde ko an woni responsabilité galle o suudu fof 20 000 eyyi lewru fof so maayi eɓe jooɓa 20 000 ah bon e jinmi joni ko kala mo yoɓani yo yaltu kala tan mo yoɓata walla ne yimi e haale 5 walla haale 10 haale nangam yo yaltu gorko kellifaɗo liggotoɗo so wawi yobde lewru ujunnaje 4 yo yaltu kadi mi ala hen masala yo yaltu anani sino mi ala toon min hoorema eyyi d'accord en tout cas dal so yi ha Allah waɗi ɓe jalti manna ɓe jooɓi yoɓe jooɗo soɓe joɓani kala mo yoɓani rokkam inde mum ni min mbeɗa wawi adde ha toon mi haalde mum ko laaɓi cer yalta gallam assalamu aleykum mère maaleykum salam mbaɗɗa e tambe alhamdulillah machallah alhamdulillah jam tan eyi ko an noddunomin de e bisimilla to ceerno Modou woni ceerno Modou mi yaani Modou mi ha ceerno Modou ara ceerno Modou mbimi ha ceerno Modou ara warima am ore ko Abou Thiam Thiam ceernam pardon Abou Thiam sehilam no mbaɗɗa ala aɗa selli jam tan alhamdulillah tan jettala mbaɗa e golle machallah aɗa jooɗi aɗa foftode wallahi aɗa waɗa relax ko noon galla fof ne selli wallahi kam fof eɓe jam jetta Allah kay eɓe jam kam fof alhamdulillah e min de elle kam mbiyaɗo aɗa sohli kam mbeɗa sohli o aɗa sohli men enen ɗiɗɓe fof waɗa konko ɗum ɗiɗo e e kon emin keeɗi eyyi ko jam noddirmo kadi yimɓe so gondi e galle ene foti yewtidde surtout so mawɗo wondi e sukaɓe wonno kadi ne yiya galle ne siforo fotani sirtude e haalde sabu Pulaar wi gosoraɗo serta e lawde onon noon koye mon jinmi haaldude onon ɓe ɗiɗo nde tinnoto ɗon e koye mon so neɗɗo wiyama ko mawɗo mawni woto ngaaɗo waare rutto wiya kadi nangata gacce koɗon nodditoro kon julɓe oɗon mbiya kon julɓe ya taw ene tawe mon onon ɓe ɗiɗo ko gonɗon e dow mum ko hunde ɓurani ɗum jiiɓade aduna ɓurani ɗum mettude ɓurani ɗum hamnade kono ko Pulaar ko kadi hakkude seɓɓitade teɓɓitade heɓɓitade nan ɗon ɗum noon ngare keɓɓitoɗe gurnameje mon keɓɓitoɗon koye mon gila ɗo paaɗon ɗo on ɗon ka nandude to paaɗon gonirɗon ɗo hande ko an ceerno Modou an kam ka makru aha hakkude Abou Thiam e Astou miñi ko ɗum daraniɗa ɗon Astou noon ko debbo desaɗo kadi Astou ko debbo moƴƴo debbo jiɗɗo resede debbo ɓoftinoɗo joom galle mum ko Astou resodiri Saydou Ba ko ɓe meeɗa dade mabɓe meeɗa nanede caggal galle ko fijirde e jaleɗe e belemma e yewtere ko ɗum woni hakkude mabɓe kono hande ndewɗon ɗon ko yidde bonnude aɗa yaha aɗa rokke kalisaji aɗa nawa aɗa jarri boro miñiraguel ma mo ganduɗa koye dewgal woni hay sinno noon Astou hande ko diwo wonno wonko ganduɗa a fotani yaɓɓude e ngal jaɓɓal en tawa en kaalani kay koye dewgal mum woni mbiyon tan ma puson ma bonnon ngare gartire hakkillaji mon koye mum kono mawɓe tinnude ɓeɗo sukaɓe rewɓe hande cehilagal mumen ngal no wayi yoddini no mbayi nangodirde e sañodirde e famodirde ni ene yonno nanganon ɗumen ballon ɗumen Kadija e Astou ko puneji kono wona darade hande ɗon mbiyoɗon ndenden ɗumen jinmi ko yon tinno jinmi ko yon tinno mataw kay Fat Bary wona ɗum noddirɗa kam ɗum noddirmi on Abou Thiam mataw kay wona ɗum woni déplacement o Fat Bary ay lewru korka julɗo yo reeno toñde wallahi na ɗum ɗo diwtani toñange Allah yiɗa toñowo inna Allah la yuhibbu zalimin julɗo toñata julɗo kedi ƴettata ko wona gonga takka ɗum e kiɗum julɗo gonga labɗo wona ko yoodi
an hakkuna may Allah walla hakkuna may joome ayi to nangumi jungo asu mbimi ar won ma makoro ane Abou Thiam hakkuna may Allah adana toñi kam gonga asu ko debbo mawɗo kellifaat min ɓurma andude asu koye dewgel woni wonane dewgal koye dewgel woni wallahi barkene la anani asu Abou Thiam no jogui plein droit rokkude ɗum kalis te so Abou Thiam rokki mo kalis o ñaami o dolat e dow jaam way vraiment ñande wonde noon Fat Bare o waɗi laaɓi tati manda laaɓi nayyi an nodda kam e ko wayni mi winoma noon mi hersi Abou Thiam wonto ganduɗa mi yiiɗa yettudade ma toon way sa renaki momin jottiro toon wona nanide Abou Thiam fami eyyi Fat Bare ceerno Mody jinmi ko yo faam min wa ko adi fof ko min ɓe nani sellani nani ina wawi wonde fenade toone min nani ina wawi wonde gonga wona kadi so wonti ha ko nana ko nanda ko woni wiyama ko gonga labɗo cere mo je halis o an mo liggi an mo warni an mo tampi an somi hokki noon ko neɗɗo wawi hen haydara somi welama hokka seydani eyyi somi welama hokka bamɗi gonɗiɗaɗi mi taƴina ɗi min jeyi kakam eyyi tawde ko ɗum min jeyi kakam min teydoki kakam kon haala gasi ko neɗɗo wawi hen haala gasi